Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jam mbela heto mbela. En ngarti haa hannde e yewtere men wattindiinde nde ɗo deftere wiyeteende Dewle Fulɓe, nde mawɗo men Yero Dooro Jallo. So jombaajo jofti e suudu mum, yimɓe pini, ndawri yannge, mbammbata e weltaare, ndawi e wuro, gulaali kuljinaali, unngaali gardeeji e uumaali lonkaaji e kelle muukinaaji, fof ko ngam jaɓɓaade bela garɗo welnude wuro, bawɗi buubaaji, kelle boombi e duƴƴe naalankooɓe, kolli e heɗotooɓe ñaañooji e yimooɓe, nayeeɓe e lenngi, e ngameeje ɓooyɗe, dambordu e siggelaaji, poofne boombi e surgayon, cinke boombi e ñaantule seemedɓe e jaɓɓe sagataaɓe, mawɓe e duwowuuji, kunuɗe e aamiina, tugande e unooɓe, kaatane e defooɓe. So bottaaji ndeftaama, yimɓe ngottiima, kinɗe nodde, hinnde heen fof rokke geɗal mum, haɗe kawra, kala ñaagotooɗo ara ñaago, rokke fodde mum. Ɓe njima ngol ɗo jimol jaadowol e ngamri. Mo waɗi walle yo walle, mo waɗi walle waawi walle, mo waɗi walle waawa walle, kala mo waɗi walle walle. Ko goonga, nde wonnoo golle yannge ina catti, ko ɗum waɗi mawɓe adiiɓe ɓe mbiyatnoo ɗum ko walle. E oon tuma, yannge noorti ko innde mum, sabu baɗɗo yannge fof wallete. Banndiraaɓe mum fof mballa ɗum, garɗo e mo araani fof, balle mumen ngarat. Gooto fof waɗa fodde baawɗe mum. Kaaw e bappaaño e gorgilaaɗo e yumma togooso e mawniraaɓe e banndiraaɓe rewɓe e ƴeekiraaɓe fof na mballita. Ko ɗee ɗoo balle njeyi innde walle nde. So yimɓe ɓe ngottiima, ndarna hiirde ngamri, ɓe njima ngol ɗo jimol jaadowol e ngamri. Ɓe mbiya, "Ñaamno, ñaamno yo yoɓ, ñaamno, ñaamno yo yoɓ, yo yoɓe suukar yoɓe, hannde dey suukar yoɓe. Yo male jombaajo, yo male gawri kosam, yo male kodde kosam, yo male ɓikkon ngoron, yo male ɓikkon ndewon, yo yoɓe suukar yoɓe, hannde dey suukar yoɓe." So hiiri, arnooɓe nootitaake ndiftungu fof koor haa heddo dammbooɓe. Wuro heddo e dambordu mum e welnere mum. So tawii neɗɗo ina jogii, ñande fof o hirsa njawdi haa ñande jombaajo dammbiti. So waawaa, ñande o hirsi njawdi fof, janngo mum o sowna. Ko ɓuri e heewde, dambordu ko balɗe 7 tan. Won heen ina ɓura ɗoon, won heen ina kaaɗa e balɗe 3. Kono ko dammbotooɓe balɗe 7 ɓe ɓuri heewde. Sukaaɓe wuro fof ñallata ko e dambordu, yaltinta ɓe ɗoon tan ko lelde. Dammbooɓe ɓe ne kimmiri tan ko e jombaajo debbo o, gila e nguura mum haa e haajuuji mum goɗɗi e peeñ e cuuɗiiɗi fof. Ɓe ndammboo balɗe 7, ñande ɓe ndammbiti nde, ɓe ndawra guppuli. Ñande heen ɓe mbeetata ko e biccondiral, ɓe njiiɓa ɓakke e jaañe nayi e ndoondi, eɓe mbiccondira. Kala mo kawruɗaa, so a hersaani ɗum, a wiccat ɗum haa modda. Nde wonnoo faandaare maɓɓe e biccondiral ko fijirde jaleeɗe. Ñande heen, njeyaa worɓe rewɓe na ndiwondira, na mbiccondira ɓakke haa caggal wuro. Ɓe tunwina comci wuro fof haa tunwa, ɓe nduttoo kamɓe sukaaɓe rewɓe ɓe, ɓe ndenndina denndaangal comcel tunwunongol e wuro he, foti ko biccongol walla ngol wiccaaka fof, ɓe ndenndina, ɓe nguppoya. So eɓe ndawa guppuli, jombaajo o dawda e maɓɓe, ɓoorno comci mum gaaɓɗi. Leeso mum heso nawe toon werte. Ko e ngoon o ñallata jooɗaade, sukaaɓe rewɓe ɓe ñalla woppude. Ñande heen, jombaajo nawrat burgal ngal gorko jogotonoo ngal, o nawora lehel koondi e kala comcol ngol o dambirinoo, kanko e gorko. O loota burgal ngal koondi, o O looto koondi ndi, lahal koondi ngal lawƴa. Wona o dammbitiima, o ɓoorno comci makko gaaɓɗi, o itta ɓurtungal danawal ngal o dammbirnoo ngal. O muurno ɓurtungal ɓalewal. Gorko e esiraaɓe ɓe e ƴeekiraaɓe ɓe fof njiita yeeso makko so wonaa njeeni mo. So sukaaɓe rewɓe ɓe ƴeeŋni goppuli mumen, looto, liirta comci mumen, ndoondo paata wuro, eɓe njima ngol ɗo jimbol. Dammbowel leeri yo, mi dammbitiima e jam e malal, so mi artii e dammbude, yo mi dammban banam gorko. Ɓe njima kadi ngol ɗo jimol. Yaaye, yaaye, ɗal gosi ɓuuɓa, gosi ɓuuɓa kaaɗam lamma, yaaye, yaaye, ɗal gosi ɓuuɓa. So ɓe ngarii haa ɓe ɓadiima galle ɗo ɓe poti faade ɗo, ɓe mbiya worɓe ɓe ngalaa petilaaji, pelle paali bamamɓe. Ɓe caloo yettaade haa ɓe pellane, so ɓe pellanaama, ɓe njettoo, ɓe ndoga, ɓe mbadda ada damal suudu jombaajo o, ɓe ndooto guppirɗe ɗe, ɓe nduƴƴa ɗe e leydi, eɓe mbiya dewel e gorel, dewel e gorel, haa wona 15. Ɓe tawta ɓe ndefanaama gosiiji haa heewi, ɓe ngottoo, ɓe tottira wuro comci mumen. Wona hankadi dambordu gasii. Jombaajo debbo o watta yahde suudu esum. On jogitoo geɗe makko fof. Dammbooɓe ɓe keble koota. Keblirgol maɓɓe fawto ko e jogogal gorko o. Kono gorko fof na yiɗi dammbooɓe mum nawta manoore mum moƴƴere. Ɗum woni hankadi o wonti debbo galle. So woni ɗoon dumunna, o yaada e esiiko debbo walla joom galle makko, ɓe njaada njillu to koreeji debbo, ɓe ngona toon no yontere. Jooni noon eɗen kaala seeɗa e jooraade. So jooraade ina limee, ko maa yimɓe galle fof ndeece sippirooji yannge ɗi. Ɓe nodda denndaangal tawtoranooɓe pawe nafooje ɓe, ɓe ngara, yiɗɓe e sehilaaɓe fof ngara tawtore limgol jooraare nde. So eɓe lima, ɓe njaltinat cuɗaari ndi fof haa laaɓa, gila e jawo haa e feggere haa e hootande fof. Limee joƴƴine bannge. Comci ɗi njaltine limee haa laaɓa, gila e wudere haa e wutte haa e cuɗorɗe suudu. Ɓe lima haa, ɓe lima lahe haa timma. Ko adduno fof limee haa annde no foti nde fuɗɗo fecceede. Joom geɗal fof totte geɗal mum. Gorko ina ittane wutte e wudere e lahal kirtinorgal. Mawnum gorko o ina ittine kirtinorgal. So tawi kaahe jooraade ɗe ene keewi, ɓiɓɓe yumma ɓe gooto heen fof no heɓa lahal, yeekiraaɓe ɓe gooto fof wooda ko totta, o heɓa wudere, o heɓa lahal. Giƴiraaɗo gorko dammbunooɗo jombaajo gorko o na heɓa lahal, yummum gorko o na totte wudere wiyeteende mbootu yumma. Saanga nde jombaajo debbo woni e dambordu nde, muggoto tan, kono o moorata ko tiiɗungol. So o dammbitiima, o mooro. Jaltuɗo njombaw e ɓesɗo ndenndi moorol, kamɓe fof ɓe mooroto ko ñaƴi fodde laabi tati. So ɗi piri caggal ɗum, o mooro kadi bafi fodde laabi tati. Ñaƴi ko innde moorol. So debbo ne mooro ñaƴi, ko jubbi tati pawndirɗi e dow kala haanawere caggal nofru fof, jubbi ɗiɗi mbaabo toon. Jubbol junnitoo e dow hoƴƴunde he. So ngol juuti, ngol hoynite dow, ngol teppe, gonngol kadi junnitoo e tiinde he, ngol hoynite, ngol tippe dow. So tawi ko moorol bafi, ko jubbi nayi. Haanawere fof jubbol gootol, caggal nofru fof jubbol gootol, ɗi mbelta. Ɗiɗo ko laabi tati o moorto ɗum. Caggal ɗum o tippa tawa o yehi njillu, o tippa toon, o arta. Sabu debbo tippata ko galle bammum e nder njillu ngadanu. So jombaajo dammbitiima, jooɗo e galle fodde jonte ɗiɗi walla tati, nde fuɗɗo yahde njillu. So jombaajo ina yaha njillu mum ngadanu, won heen galleeji ko joom galle makko o nawata mo njillu ngam esiraaɓe ɓe njiya gorko. Won heen galleeji ko esiraaɗo debbo walla dariiɗo darnde mum nawata debbo njillu. Ɓe ngona toon yontere. So eɓe njaha, debbo o nawata ko muudo gawri cottaandi tan. So ɓe ngoni toon yontere, ɓe keblitoo ɓe ngarta. So eɓe ngarta, debbo o unat muudo lacciri njoorndi, o addora. Kono eɗen nganndi woni faandaare njillu ngadangu ko yowtude ɓerɗe e ittondirde kumpa hakkunde jombaajo e jinnaaɓe mum. Kadi kamɓe esiraaɓe ɓe, eɓe njiɗi yiide gorko mo ɓe ndokki debbo o, ɓe ngittondira e mum kumpa. So tawii njillu ngu ko ndunngu waɗi, omo heewi yahdude e giƴiiko en, ɓe ndeman esiraaɓe ɓe, hay so ko tawii ko dawi ɗiɗi, ɓe ngarta. So tawii en ngarii e tonngol deftere nde, so en tonngii ko haalaa ko e ndee ɗoo deftere inniraande Dewle Fulɓe, ma en taw nafooje keewɗe ne keɓee heen. Kono nde keɓaten ɗeen ɗoon nafooje, ko ma njanngen renndo men, sabu ko ma neɗɗo annda hanki mum, te faama hannde mum. Ko adii fof, anndude no dewle men njaarannoo ina hokka en reende taarik renndo men, sabu ko dewgal woni doosgal aadee ngal mbaawɗen tuugnaade haa paamen renndo men. So neɗɗo janngii ndee ɗoo deftere, ma yii no ƴame men puɗɗortonoo, no ƴame men puɗɗortonoo gila ñande cukalel dewel jibinaa, walla nde banndiraaɗo wii, "Mi habbanii ɓiyam tekkere," woni o ƴamanii ɗum. So ɓe nguuri haa ɓe mawni, wonta ƴamal. Ina jeyaa e potal kinɗe, hay hinnde wootere heedaani les. Kala heen hinnde wonde dewgal, ko kinɗe keddiiɗe ɗe ndarotoo darnde ñeeñɓe, ɓe mbaɗa kala ko waɗetenoo e yannge he haa timma, ɓe peewna haa feewa. Ko kamɓe kirsata mbaraagu ngu, ɓe una gawri ndi, ɓe ndefa ñameeje ɗe, ɓe pija, ɓe ngama, ɓe ñaawo, ɓe ndokke, ɓe mbelna haa wela. Sabu dewgal e nder renndo men jeyaa ko e ñalɗi ɓurɗi welde e wuro. Ma yii kadi no ɓe peccirannoo teewu yannge hinnde fof ko nawata e teewu he. Tesko ina haani ciftinen wonde ko kaalɗen e teentogol ellaaji dewle ko riiwondiraani e naatgol leƴƴi ngol. Mbiɗen so tawii ko yimɓe hoɗduɓe to guri dowri, ko ɓuri heewde ne ngannotiri, gooto fof na anndi galleeji ɗi resondirta e ɗi rentotoo resondirde. Kono so tawii ko naatondiral leƴƴi gummiiɗi leyɗeele goɗɗondirɗe ɗi fergooji ngaddi, ko maa doktoreeɓe heeroriiɓe oon fannu ngam ƴeewde ko ƴiiƴameeje maɓɓe ndoondi e ko ndoni keƴa heen. Ina haani ciftinen wonde aduna o fof huccani ko naatondirgol leƴƴi mawngol, te alaa baawɗo dartinde ngol ɗoo naatondirol leƴƴi, sabu fergooji ɗi nani tan njiiloo e dow leydi. Kala to ngarɗaa, cikkataa ko toon tan fergooji ɗi fof kucci. Hannde renndooji ɗi fof ngonti Samba ari ndenndi en, te subaka fof aadee na ɓeydoo heewde e ferde. Ene ɓeydoo heewde ferde e naatondirde, irtondirde, gollondirde e renndude nguurndam. Kala to ɓe kawri e renndooji, ɓe ndesondira. Ɓe ngummo Asie, ɓe ngummo Afrique, Europe, Amérique, ɓe ndesotira, ƴiiƴameeje na naatondira, mbaadiiji na njillotira, na mbayloo haa majjita e nder ngol ɗoo desondirgol leƴƴi. Anndude heen ko neɗɗo roni weeɓaani, sabu lasliiji ɗi koddaani, ko hoddir tan hawridini ɓe. Kono ɗum fof dey haɗataa neɗɗo anndude ko ƴamƴamo mum roni e ɓuri ellaaji. So rewii to bannge doktoreeɓe, ɓe ƴeewa haa ɓe ngannda ko ƴiiƴam kala heen gooto e maɓɓe rondi e ɓuri e ellaaji, mbele eɓe kisa, ɓe kisna ɓesnguuji maɓɓe, ɓe njibina yimɓe selluɓe. Ɗum ɗo fof hollitii faayiida gonɗo e dewle fulɓe. Eɗen mbaawi nanngude tan geɗe keewɗe paayodinɗe jokkooje enɗam nani heen. Sabu ko ɓooyi ko e dow Añde adeede e suudu walla soklude tottude debbo o jikku moƴƴo jaaduɗo e gilli wuro ngo resa ngo ina addana Fulɓe diftanaade ɓiɗɗo maɓɓe gorko cukalel dañgel duuɓi 5. Hono ngel cukalel wonatno e galle, e ngel fijja e giƴiraaɓe maggel, haa nde ngel yonti naatde suudu, tawa ngel waawi golle galle kala. Hade ngel naatde suudu noon, alaa fof ko waɗɗii ngel. Hay sinno hono ɗeeɗoo geɗe nani ngustoo ne, ina moƴƴi nde mbinndeten ɗum, kolliten yontaaji garooji ɗi ko yooɗi e ko meeɗno ɗo wonde. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo deftere Dewle Fulɓe gasi, tawi winndanannoo en ɗum ko mawɗo men Yero Dooro Jallo, taranannoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jaaraama, on jaaraama.